wala woni conférence o ɗum ala ɗum koye wat hattaga man foti haalede fof haale min anda fof kulliɗa ɓe ɗo ɗum yo ndelɗo taɓel kondo siti ɗum ko conférence ɗum organisation koye bien walla weltima e ma Ibrahima hottoñe kam miira hay goto waɗa kam ruuɓe anani ko pamɗuɗon ko hakkille oɗon gandi ɗiɗo siège uji yeeso wona onon mbaɗi min réserve VIP ko waɗi siège uji VIP akam ka cukko tan ko haala fof ko naama gummi nde haala no rewimi ko conférence wonɗo taw ko bato wonde eyyi gummi nde caggal oɗo wallam darade guidde ñogo ɓonɗa ɗo eyyi so welama so welama koyɗa hay ñam jogo verte eyyi so welama wawa poussé mo taɓa ɗum gonon nani d' accord d' accord ñalawma may goto bonnata ɗum eyyi an kam yimɓeɓe ko mate haalnani haalnoɓe jamaɓe ko noon an mon tuba leggal est ce que aɗa waɗi hasde hasde c'est bon Aïdara mbaɗa tampere jam tan ni no yumma waɗi ma ɓanndu joni ko mawɗum walla wino kam omo yiiɗi arde way ɓanndu wona sottude bisimilla ma jooɗo jooɗo wallahi a fawede yeeso nda debbo murnoto way debbo fawa guere fa yiiɗa jooɗade yeeso a wona VIP jiɗa wattude hoorema VIP jooɗo needima fawma ɗo ɗo bonnane jottako ɗo eyyi needima fawma ɗo way min je galle o waleykum salam bisimilla ma jooɗo Sois les bienvenus. min kay imam ko yewi kam coupe mbaɗa ɗum silencieux anani eyyi salamu aleykum a wawa wonde organisation aɗa rawɗo heure ko dara rawɗo heure installation ko mi waɗi ɗum noon eyyi wata ɗum waɗi ko pawmude gueɗe nden moy ɗo ma horne semori eyyi haɓɓuɗum ha tiɗ noon no kaɓirɗa ɗum ni c'est bon gandum ko ɓorim ko nila moyani ko ɓorna ko no wulde an way wallahi ko ɓorna ko no wuli hande dañen ma ede hande kañum dimo hewde garat eyyi oɗon mbaɗi o wallam darade hande gañama he onon jogol ma he almami nen waɗa kam fooji imam nen waɗa kam fooji ɗum mbaɗdanno e makko est ce que mi yalta ala jooɗo ko taw mo yihane les sar o wona insar de sens makko dokkan moon ɗum woni sens makko hande kay ko journée de sens journée de sens so andi ɗum woni sens makko yaar ƴeew ha oɗo wattu est ce que wonɗa ɗum yoni ko oppi mi fuɗɗo ha oɗo wattu mi waɗa avant premier holɗum mi fuɗɗo ala nen hasde nene sagoji maɓɓe est ce que imam ala journée an noddutama téléphone téléphone am nen nder mboy mbaɗɗa a seli mbaɗa tampere jam tan noir fumé noon hay tan daari annda no ko andarde ayi de walay noir fumé no yooɗi boy Aïdara ayi de banggal diine ya ilahi joni noon min kam mi fuɗɗima kon enen kam so garta gotta hay min mi haaɓi ɗum diwti yaware wona goto yaha tatteɗa heure ha oɗo heure koko ɗamani welde ɗum noon tan wona ko alman o yettima mumen darde alman mbaɗa tampere jam tan ni bisimilla ma en jooɗe an noon hummuta mi ɗimade addani ɗo an wondu ko anne haali addi kam ɗo ko ƴewde ko watte ko Ibrahima kalme aya noon alman a tooñi kam de heure mo totnoma mi warani on ɗon heure wona majjani ko jewtinoɗen ɗo aɗani ɗum ko jewtinoɗen ɗo aɗa andi o place ko tawi tottumami ɗum a faami mi winoma ko wonko jiɗmani rokkude a famani mi yira ɗum hande yeeso yimɓe neɗɗo yo respecté rendez-vous normal eyyi hol deftere nde
ah côté a dan deftere non non ceerno armani ɗum wona question de goppe impervide goppe argay Vitor argay jooɗo taw ko ɗum mbimami min mbannanoma naka ñaami walla yari leɗɗe ma ɗe mi suuranom a suurti hoorema joni suurto tan wiyam ya bol weddo kay kono programme o ala mi ala mi bondu waaleykum salam Tulay an kam Tulay to gonnoɗa hande kam wiyata ɓendorɗo conférence o ko gasi so kasi an sowa fuɗɗade ade weno so kasi no ma tawɗo ɓe yim aɗan kay kasan taw mbaɗe respecté koye mon way mbaɗe respecté koye mon way ilmano ari Tulay an a yer rew gara joɗɗa e worɓe Tulay an virus bonno joguiɗa hay lewru korka min kam min Tulay o est ce que ça va caggal Tulay est ce que ça va paso gonata ko batuli bona eyyi bandiraɓe eyyi fat joni noon imam puɗɗoto eyyi haade imam fuɗɗade programme o imam ay no wattini waade nda fonnoɓe ummade Fouta karuji 6 e fonnoɓe ummade Fouta Mauritanie karuji 3 koye lawol ɓe garanno ɓe noddi kam taw monsieur le maire aɗan monsieur le maire jogornoɗo arde monsieur le maire no wi kam bras droit makko takkiɗo ɗum mbaɗa andi waajo ko noddaɗo waajo koko sanki inna lillahi wa inna ilayhi raji'un toon a yahat o wi en jaafomo wawa arde on noon délégation noon mi wiɓe yoɓe dutto caggal monsieur le maire arani miiɗa ɓe jiiya public am aɗanmo jogui public ɗum nayi mimi yoɓe dutto suuɗo public bandiraɓe kala ko wona gonga de gonga wattinte an kam awa sukkade made wawa jogorani sukkade e mbaɗa andi on bamboɗi mbaɗa andi on ko Sam Takkel mi nani ɗum e radio ko nanda Sam Takkel ɗon laaɓi cer wona allawi kala ko waɗi seede fof gonga ɓe taggimo ɗum waɗi seede nanimo e radio ɗum waɗi seede joni noon en puɗɗoto enen wawi puɗɗade fuɗɗade nde a une question kala tottaɗo question voilà ay kala mo totta question goto tan eyyi ala noon ko astafurlay tottumo duwo en duwa imam duwo jaɓe duwa ay jaɓe duwa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره آمين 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 يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب آمين يا رب آمين haalande no conférence question ji ko goto tan eyyi ko jiɗɗon namdade foof oɗon mbawi namdade son namnima imam nan ɗo e gandal mum mo o jaabo wona ko noon eyyi bisimilla